Ok, info freelance indeji tat mbattumi goto oto heb joɗo wertu noppi ma saɗa nana gonga somi haalani ko firti ɓe mbiyat ko moy lol ñande de explique mi somi gayni ɓe mbiya oh my god gonmi koye misère hirtani je vais leur laisser faire comme joom bicyclette mo hulan joguiɗo rover mbiɗo kañum wawi foof sa ƴeewi ha nder ma taw ko loser orgayne ñibbe ɗina ɓernda natta yiide lumiére oppami ƴeew oppami yilo ha heew nandalu sitane ɓeyд oppami meeɗ dappone weline weeɓo famani fo ine ɓen joguiɗo seɗɗe fo ja yimɓe jomba ñaw yi yimɓe ne jogui ha heewi taw yejjiti ko neɗɗo jogui ko ɗum ɗo nawata jeere en kilne heewi doole mais ba makko jeus jambaro pindo wita kañum wawi foof ko an woni lamɗo mo yimɓe mbita altesse hay soɓe goni fatɓe dandam maɓe nan ɗum less te un con keɓirta réseau format ko manki pis mayka ɓolo dillinani min gurdam ko wonti dir mawniran wimmi ñum yo bew saabu mawnum liggim pourquoi sa nandane neɗɗo miijo tan mbiya ko ha siid winde sans lettre tawi pisam ko des chiffres posa kunde mabɓe bon ɓe mbawa des amorces wona belman